bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV heɗiyankoɓe yewta danki gandal radio Sénégal international hitande foof so tawi oɗo saaha heedi eɗen gowi wadde yewta haalde gorko ganɗo Thierno mo Allah luɓoyi haqqille golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida yaha mum Thierno Demba Koumbel mo golle nanay golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida tawa kaldeten ɗum koye dayira mabɓe dayira meɗen e gardugol Thierno Mamadou Bassirou Sall wondude e Thierno Souleymane Deme Thierno Bocar Ndiaye e kala mo Allah waɗi tawta hande kadi eɗen ɗo e galle Thierno Mamadou Bassirou en garde Piindi TV beele gueɗɗe ɓuura yaaji nde wonno Thierno ko Allah mawnide gueɗe muɗum Allah mawniɓe kamɓe almuɓe ɓe Allah fecciɓe Thierno moƴƴo janaɗo wune Allah fecci Thierno almuɓe moƴƴuɓe Allah waɗe mumen barke ɓe jahani goppi galle o noon eɗen gonde musidɗo men Amadou Dikal Ba mo ganduɗa enen mbaddata yewtere danki gandal hande danki gandal jooɗi ko galle Mamadou Bassirou haalte ko gurdam Thierno Demba Koumbel mo golle e ñalawmaji muɗum ɗi jogorɗi waɗnede mawludu mum mo jogori waɗnede o so Allahu lamɗo jaaɓi noon ne heedi jungo men ñaamo Thierno Souleymane Deme kanko dokkiten konngol so salmini ha o gayni o haalana en hunde e gurdam Thierno mbawi naftorade en jetti noon to caméra to ko Abou Ba directeur programme télé Piindi TV kañum hoore mum ay Amadou Moussa Anne sababude fayida e ñalawma o mo ñalawma o saabi sababu muɗum e nodduɓe ɓe e dendagal jogoɓe tawede ɓe Thierno Souleymane mboɗa ndeɗa amta e wiyede ya haali gurdam Thierno Demba Koumbel sa wiyama holgonnoɗo Thierno Demba Koumbel holko jaɓorɗa? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe wiyoɓe mbimi haɗo mbawi haade kamɓe fof ɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e oɗo saaha ko adi fof mi salmini fof mi juurima fof ko adi fof mi salmini mon onon jooɗiɓe ɗo e plateau ɓe e gardugol Thierno Mamadou Bassirou e Thierno Bocar Ndiaye e onon ɓe ganduɗa ko alhaali o ummini mon no kewnoɗen wadde ni ɗum a haali ɗum machallah Allah rokki en kadi tawede nde ɗo hitande Allah rokki en kadi jogade miijo e jogade anniye yaade kadi tawoyede no wayanno ni fof ɗum noon machallah en calmini bandiraɓe fof yimɓe fof almudo hen e musidɗo hen ko wiyete lahbab sehlaɓe e almuɓe e yiɗɓe Thierno Demba Koumbel ɓeɗo fof e oɗo kikiɗe hande ne mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu so tawi ɗum ɓenni jahaten ko mawludu Thierno Demba Koumbel koye mum kadi kaalaten ko kañum woni sababu jonde men ko hunde nde ganduɗa ene weeɓi haalde so neɗɗo wiyama yo haal hen Thierno Demba Koumbel de gila Allah tagui ɗum ha Allah nawti ɗum e joomum gurdam mum fof o waɗi ɗum koye dewal Allah ɗum ko kala namnaɗo ɗum ko neɗɗo o famɗi gandal ko famɗi duuɓi ko fof omo andi ɗum ɗo tawi a meeɗi yiide Thierno ko ɗum ɗo tan ganduɗa e makko min e ma jiiɗo mo gotol o e minen wondunoɓe duuɓe enen fof pote makko gandal par ce que a wawa haalde ko wona gurdam makko fof o firliti ɗum tan koye rewde Allah e dewal Allah ngal noon hande payeten ko ɓurɗen koye faade banggue mbo jangguini alqur'ana o Thierno Demba Koumbel jangguini alqur'ana kene tolno ɓarni kene tolno e temedere e yimɓe nayo woni ko winda ene jogui hen ko windaka kono ɗum ɗo fof ala fof de Thierno jangguini neɗɗo ɗamine mum hunde wiyatama tan min ko mbaɗanmi ko mbaɗirtumi ko saabi Allah ɗum noon wadde oɗo Thierno aduna mum fof firliti ɗum e jangguinde qur'ana firliti ɗum e rewde Allah ko woni sababu eɗen kaala ɗo eɗen jooɗo eɗen kaala ɗum ko affaire mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa o wurtini ɗum Thierno wi min ɗum ɗo mbeɗe wurtina ɗum kono ƴettumi ɗum koye seerem ɓam o jogui hen ko dalilu tiɗɗo wonde ɗum ɗo kanko o ƴetti ɗum koye seeremɓe makko oɗo jamma payaɗo jamma ñalli jeeɗiɗi ne jofi jeetati Thierno wi ƴetti ɗum koye seeremɓe mum ko hunde suɓade ko hunde andade ko hunde wadde joguinde dalil ɗum noon immade nde o fuɗɗi ɗum nde fewde ɗo gonɗen ɗo tawanoɓe guila hanki ɓe e tawaɓe hande ɓe enen fof eko jahaten ko fof ko wallude Thierno eko rewanno Allah ko wallude Thierno e ibada mo waɗanno ko wallude Thierno eko ñemtintuno seeremɓe mum ko ha hande ko ɗum tan yahate Allah addini en Thierno Abdourahmane mo ganduɗa nen ɗon jooɗi ko ɓiyi ko kañum woni hande fof makko kañum woni Thierno Demba Koumbel so min jiyamo minen hay hunde min ɓawa amin jiiya Thierno Abdourahmane Thierno Demba Koumbel wirnaki min
ala fof mbo wirnimo e almuɓe makko goto fof ne andi ceerno ne woodi ko on tawoyte toon felongo ceerno yaɓɓuno ngo omon yaɓɓi ɗum o meeɗa yaɓɓidde ɗum noon eɗen ñaagui Allah tedduɗo tawɗo o nde jamma o tawata en enen fof eɗen gone e jaam eɗen tali jamma o ko jiɗɗen hen ko cohluɗen hen ko Allah rokka en ɗum ha wesa en ha dañen hen ken cohlano Aboudio. Thierno Demba Koumbel wonɓe o yontiɗa ha heewi hol sifaji ɗe mbawɗa haalande min e makko ko ganduɗa yonta wona wawa ɗum janggude ha tengti eɓe rendi ɓe wonno saahaɓe almuɓe hande ɓe sifa mabɓe nden e sifa hande o ko mbawɗa wasiyaden bandiraɓe. eyi Alaji Aboudio ene wawi taw ko jamanuji jamanu fo e saaha mum jamanu fo e yimɓe mum ene wawi taw no wano hanki ni ene wayi hande ni taw woni ɗeɓi sirtude kono Thierno Demba Koumbel ko darogal e nder jangde Thierno Demba Koumbel yimɓe fof ne gandi ko darogal e nder jangde Qur'ana yimɓe fof ne gandi Qur'ana makko holko waɗi signifié holko firtata Thierno Demba so jangi lawol gotol so jangue e sere ma tan a andat oɗo wonko Allah waɗi mum ko ganduɗa koko yamra yo jangin eyyi so jangini neɗɗo famat ɓeɗo fof ne gandi ombo wawma windande bindol o holluma ɗum o rewa hen lawol gotol saaha ni tawa nanani ko haali ko kono sa yeehi tan a andat ko haali ko ɗum woni ɗum ɗon ko dokkal ngal ganduɗa keerigal saaha mbo Allah rokkata jiyaɓe mum ene wawi taw kanko koye ɗum o yontidama e seeremɓe hewɓe e on saaha taw goto fof ne jangguina Qur'ana minen min jontidama e duɗe ɗe fof kamɓe fof min jottodirino kamɓe fof min gandodirino kamɓe fof kala goto e mabɓe en andi ko waali ga minen amin gandi ko waali e nokkuji keddiɗi fof ceerno ko so ƴeewima tan aɗa andi hol miijo makko so ƴeewima tan aɗa andi ko yiɗi bimana ko nehannoɗo o nerata neɗɗo haaldude mum so ƴeewima tan aɗa andi hol haaju o ko woni beele kono mbaɗa ni beele ne feewi no mbaɗa ni beele ko ala ko haalanta neɗɗo taw ombo hongli eyyi o haala ɗum tan o woppinma hen ɗum ɗon nete noon kala jontanoɗo e saaha Thierno Demba Koumbel gonɗa e less ɓuɓri makko goto fof dañi hen feccere mum heeride ko jiidani e ko goɗɗo o dañi ko noon woni no Allah waɗi. a jaama Thierno Souleymani Déme haɗi yami yettade Thierno Modou Bassir mi yetto taw mo ganduɗa kañum woni Thierno Bocar Ndiaye saabu Mamadou ma haali dow inde daye o Thierno Bocar Ndiaye saaha o heedi hitande foof fulɓe ne mbiya so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbaggu fof e saaha mum mbi fof e lewal mum jontaɗo fof e mbawka muɗum hitande foof e lowdi mum e joɓɓude mum e golle muɗum hikka holno anniya waɗirede so Allahu lamɗo jaaɓi. inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulihil karim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yeeƴo walla muccitay makko. Assalamu aleykum lawol gongol min calmini min juurima min beltima ha no feewi mi salmini dental joɗigal ngal ɗo ni huufi palata o ummorade ceernajo hono musidɗo ceerno Mouhamadoul Bachir Sall mo ganduɗa almuɓe gollere naaɓe fof kala janggunoɗo e Thierno Demba Koumbel yimɓeɓe fof ndendi joɗima cuɓimomo wonde ko kanko woni mawɗo dayira o hono kewɗa wirude ni en calminimo en juurimomo ko ɗo e galle makko joɗiɗen en calmini Thierno Souleymane Déme mo ganduɗa ko goto e hohoɓe duɗal ngal jeeya machallah ko fuɗɗodiɓe e oɗo jamma kadi ko ɓooyi an Abou Diop kadi min calminima min calmini musidɗo Ahmad Dikal Ba e dendagal technicien ji ɗi gonduɗa ɗi min calmini aduna o fof min calmini bandiraɓe fof min calmini ha tengti dendagal ɗo gollernaɓe mbawi wonde ene jeeɓa ngoɗo ayawa haɓirde walla ne keɗo radio Sénégal émission biyeteɗo danki gandal e dendagal ɗo enɗam Thierno Demba Koumbel wawi wonde nanayi jeeri e waalo kala ɗo neɗɗo hen wawno wonde min mbiyi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e ko yidde hesɗitinde erago tan faade dental ngal faade kadi aduna o e hollude yimɓeɓe kadi ñalawma o hankadi yettima ñalawma o arti e woni o arti ko lewru mawludu darima hande mbe sikki ko hande mataw ko nayi joyi jeegom jeeɗiɗi ko aset wonata so Allahu lamɗo jaaɓi ko ñande hen wonata ñalawma mawlidu o inchallahu taala e bandiraɓe fof ne wiyeni bisme to gollere to gollernaɓe koye mumen nan gudditi dendagal galleji mumen
wuro ngo fittama galle ceerno fittama beddaji ɗi fof laaɓi cer hay goto joɗanaki ɗum hande kala ɗo neɗɗo wonno e nder gollere ɓaade lewru ndu darima a andi hankkadi mawludu ceerno Demba Koumbel ndu hankkadi saaha mum heedi a umminima mawludu ndu nomin noddirtuno hitande foof e dendagal invité ji noddetenoɗi ɗum ma ceerno Amadou Bachir aroy hen puisque ko aroɓe hewɓe hen ko yimɓe ɓe tollodiri guila e yimɓe administratif yimɓe laamu walla ko nandi hen ma ɗemgal makko rew hen wo amma minen min noddi dendagal almudo ceerno ɗo wawno wonde surtout ko wiyete al ahbab dental ceerno Demba Koumbel ngal ganduɗa nan goni e groupe WhatsApp ne kalda jamma e ñalawma ko wayno ceerno Oumar Touren e ko wona ɓen ceerno Samba Thiam e sukaɓe heddiɓe goto foof nan haala mawludu ndu yonti enen fo rendez-vous men ko gollore hoto hay goto manku e ceerno Abdoul Qadir ɗo woni ɗo nan heeɗi men enen foof ko ɓoyano komin kalde makko téléphone omon Thiès omon joyiɗi omo fadi min gummoto ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi janggo alkhames o min dewa Thiès min ƴettamo min jaaha minen fof taw ko gollere min payi kanko kadi ceerno Abdourahmane toɗɗi wonde kanko waɗata conférence hikka ɗum noon kadi laaɓa e koye yimɓe ɓe guila joni ko Abdoul Qadir woni conférencier men mo ganduɗa ko ceerno Abdoul Qadir kan mo Thiès mo ceerno Mouhamadou Bocar Kane to Kayedi on so tawi tottama conférence o totta ko gueɗal mum totta koko jeeyi kadi ceerno Abdourahmane wi tan ko omo woni e leydi he windande nde ko windande makko sana mbo lomtini ɗum noon ɗum ɗo woni ko puɗɗimi jogade ko mbeɗa haala hen seeɗa mi salmini mi weltima mi juurima mi weltinima onon foof Abou Diop Bokan jarama nanama famama taskama Alhaji Mamadou Bachir an woni mawɗo daayira o hitande foof kala ko jagguno ɗon so oɗo saha heedi on goppat haaju wawa mawnude e moon ha jejji toon oɗo jamma walla oɗo ñalawma hol konngol ngol mbatta e dow inde daayira almuɓe ceerno Demba Koumbel e gargol ceerno Abdourahmane e hikka no ceerno Bocar wi ni hol teddiniraɓe e hol jogoɓe arde holno jogo siforade assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhaji Abou Diop Allah jarama min beltima a ari a waɗi kadi no mbaɗɗannoɗa hikka kadi baɗal ngal kadi ɓeydima min jiiɗo kadi musidɗo giɗo mo ganduɗa hoore maɗa amin tuuye yiide ɗum e plateau ji mbaɗi hono ni hono ceerno Amadou Dikal e technicien ji radio ngo Piindi TV min jettuma saabu saaha o so heedi so min noddi e so min noddani fof an ka garowo saaha ni ko an siftinta amen saaha o heedi paari e no min mbayi hewde falaji ni fof aɗa wadde hen Allah jarama min jiiɗum ko heddi ko kono sernaɓe ɓe mbini ceerno Souleymani Déme e ceerno Bocar Ndiaye machallah ko ɓe kaali ko tan joni hay hunde ala ko wattete hen enen fof eɗen belti e ñalawma o artude no fuutankoɓe mbiyata ni ñalawma kadi arti bandum tawa yimɓe ne celli ina kisi kadi hay hunde ala ko sohlino ɗumen goɗɗum so wona heblade yaade nde ɗum ɗon noon alhamdulillah eɗen jetta hen Allah no feewi mawludu ndu no ceerno Souleymani wiri ni minen ko ɗon min tawi ndu nde min goni ɗon yahat tan ha futoroyona walla gueeƴe tan ceerno Demba Koumbel wiyami saaha ya noddo e almuɓe ɓe gara mbaɗa hirde ɗum min kawri minen ya noddo e almuɓe ɓe mbaɗa hirde joni yeehi ha tolnima nokku hankadi mawludu ndu ina heblane tawa heddi lebbi tati tawa noon nden ndu heblante ko tawa heddi heure tati ɗum ɗo kadi ko jaarugol yeeso ko yettora Allah nde wonno machallahu gollere ne yaaji gollere ne mawni waɗi mi wiide gollere ne yaaji gollere ne mawni machallahu ɓerɗe ɗe ne jaaji ɓerɗe ɗe ne mawdi hunde fof ne heeƴa e nder wuro he kala ko ƴetta ko ɗum teddi ko fof ne heeƴa e wuro ngo nde wonno so ɗum ƴettama ko kamɓe fof ƴeftitta kamɓe fof ndodotto ko kamɓe fof ndendata caɗele gonɗe hen ɗe e weltare wonde hen nde minen e koye amen minen en jooɗi ɗo tan eɗen kaala haala ceerno Demba Koumbel kono minen gollere naɓe fof ko sernaɓe amen gollere naɓe fof ko sernaɓe amen yoga hen jangguini min wona ceerno Demba Koumbel tan jangguini min yoga hen jangguini min Qur'ana so ceerno ɗanninoma ko sernaɓe wuro ngo jangguinta amen wonnoɓe ɗon kañum enne ina ɓarna ina jangguina ne ɓarna ko wayno ceerno Cheikh Oumar Ly ko wayno ceerno Mamadou Sada en e woɗɓe so ceerno ɗanninoma sahade ɓooye ɗalngal ko ɓeeɗo lomtoto duɗal ngal wonnoɓe ɗon ina jangguina amen sharia ko wayno ceerno Abdoul Karim en ko wayno ganduɗa hoore maɗa
ceerno abou lidal en yo Allah yurmo ɗum yaafo e ceerno samba ndiaye en eko wanaɓe wadde ɗuɗal ceerno demba koumbel ceerno joguino ko wallidiɓe o joguino ko wallidiɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa machallahu meeɗa ŋaññanade duɗal ngal hay saaha goto kamɓe fof eɗen ñaago yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ɓe jaawi sidde moursalina ɗum ɗon noon ko weltare nduɗo mawludu noon eɗen mbawa heblade eɗen jaaha gollere eɗen mbaɗa mawludu fondu ni hoɓɓe fodɓe ni ne naata wuuro ngo tawa en kaldani hen e monsieur le maire hono Adama Diallo mo ganduɗa kañum woni maire wuuro ngo kañum woni ganduɗa hoore mawɗo wuuro ngo eɗen teddinara mo kanko e dendagal conseiller ji makko o anda hoɓɓe makko no ngara no gardanno o tinira noon teddugal makko nan hen so ɗum ɓenni eɗen teddinira mawludu ndu hono leader men Cheikh Oumar Anne ministére joguiɗo éducation nationale so ɗum ɓenni eɗen teddinira mawludu ndu kadi musidɗo men guiɗo men hono ceerno Mamoudou Deme ɓeɗo fof ko teddinirteɓe ganduɗa hoore maɗa yantandema e Demba Ba honorable député Demba Ba kañum enne machallahu kewani wasde ganduɗama tawtorede kono noonne kadi eɗen teddinira hen Harouna Gallo Dialalo en teddinira hen Harouna Gallo Dialalo mo ganduɗa machallahu min ji teddugal makko min ji bismago makko min ji teddugal ngal o waɗani ceerno ko ari ɗo ko ɗon Allah jarama kanko o jarama ɗon noon mataw ceerno Mamadou jangguɓe ceerno Demba ina keewi pamɗani waɗɓe dayre ɓe ne pamɗani holto dayi o tolni hande o e holno dayi o wuurde to banggue jokkerdam to banggue piye e juɓɓudi muɗum eyyi ɗin wawi tawa ndeɗo toɓɓere ni ko Souleymani ɓurata wawde jabade nde kono tan mbeɗa andi kam dayiraji ceerno Demba Koumbel ne keewi dayiraji nder wuuro ngo nan ɗon ali limtini dayiraji caggal wuuro nan ɗon hay doɗel ne waɗi dayira mo ganduɗa hoorema rewɓe wuuro ngo pop nani hen doɗel tan e hoore muɗum rewɓe wuuro ngo foof nani hen doɗel noon waɗi ko jeere waalo ko ene wona guure sappo e ɗiɗi nan toon jowiti koye doɗel ɗen guure foof ne mbaɗi cate ɗum ɗon noon koɓe wonɓe hen tan aɓe keppa ko wiyete ɗum ɗo de ene jogi eɗen poti wadde ɗum e galle he eɗen poti dartinde kalasal galle eɗen poti ganduɗa hoore maɗa heblanade ceerno waɗa naggam e naggam eɗen poti yimɓeɓe ina dekki noppi tan ina keeɗi tan mbaɗon Souleymane rokka yamirore mun foof daro waɗe hen dayiraji ɗi kam ne keewi so Allah kono dayira ɓurɗo labtude o kam ko fedde nde ɓe mbiyata ahbab nde ganduɗa almuɓe ɓe foof ina tello hen ina jewtide hen ina paamodira hen e gueɗe kewɗe ina jogui kadi ko haalda ko ganduɗa hoore maɗa nanodiral waɗama hen mbeɗa siftina ɗo Oumar Touré ɗo wawi wonde foof o anda heure mo rokkirno o mi yejjitani ɗum ɗo noon heure yo tawmo ɗon amin teddinira kadi almuɓe foof e ngun batu inchallahu taala aɓe gandi heure o janga ko waɗi haala heure o waɗɗata 9h waɗɗata 9h ɗum ɗon noon kala ɗo goto e mabɓe wawi wonde e ko woɗɗi ko foof so wawa arde ñande hen kam yo ɓattito kam wala ɗo ɓaadi tawa so fini tan so dawi 9h ma taw ɗum gollere yimɓe kuccana jonde nde ko adide midi yorata walla ko nandi hen beele kon cuɓima lowdi yewtande heewi ko kala nde yewtano waɗe wooda lowdi cuɓadi yaadude e saaha o e rando ngo to banggue needi to banggue jangde walla ko ceernajo tan suɓanto hoore mum ko yewtata e aɗa andi suɓade tem ko joni kewi amin jiiɗi jewtana amin ko fewte e juulu amin jiiɗi jewtana amin ko fewte e korka amin jiiɗi jewtana amin ko fewte e hajju ceernajo o Allah no rokkimo gandal e pinal omo andi holko yaade zamanu omo andi holko zamanu o sohli so ari omo yewta omo andi hol toɓɓere nde yimɓeɓe cohli ko nden tan heewi addude heewani luppude ɗum inchallah mami arte maɗa mi arte Bocar mi arte Allah jama digal ceerno Souleymane ceerno Mamadou haali joni wi to banggue janggunoɓe toon e dayraji ɗi no wayta amɓe wawde haalde hen holko cimtanta e bandiraɓe eyi Allah Abou Diop no wiiri ni dairaji ɗi o heddani haydara ko dairaji ɗi kanƴi fof koɓe al ahbab rewɓe hen e worɓe fof ko yiɗɓe ceerno Demba Koumbel Allah addi ɗum ha to makko to hande kala debbo gonɗo e diwan doɗel kamɓe fof e teddugal ceerno Mat Bachir e almuɓe jeeyaɓe toon jangguɓe toon hande sa ƴeewi guure ɗiɗi ko ceerno jangguini ko aɓe ɓuuri hewde ɗum ɗo ko Hayre Law ɗum ɗo ko doɗel
eyyi almuɓe ceerno ɗeɗo gure ɗiɗi ene heewi almuɓe ceerno machallah kanko to makko to e jeydaɓe makko toon ɓe dendagal rewɓe jeeyaɓe toon ɓe mbaɗi daa'ire jantini ɗum e daa'iraji amen ɗi wonde kala ɗo min dari ɗo debbo ɗo gorko dari fof debbo ne wawa ɗon darade ɗo debbo gorko dari fof debbo daroto ɗon kamɓe ne maɓe ngar maɓe gonde men maɓe jaade men maɓe mbaɗ fof no wini daa'iraji ɗi fof o haali ko daa'iraji banggueji fof wuuro ngo ko leegal fof ne jogui daa'ira mum mo ganduɗa ko daa'ira Thierno Demba Koumbel ko noon yaari ha ayreji ko noon yaari ha banggueji ɗi fof wendu Sadio kala ala fof ɗo daa'ira ummota ko mo ganduɗa ɓeɗo fof ko al ahbab wa amma ko heddi ko al ahbab ɓe wiiɗo wonduɓe WhatsApp haaldoɓe ñande fof ɓe ko haaju fof dariɗo yimɓeɓe kaldata haaju o humte haaju fof noon mbawɗo wonde kala haaju dariɗo mo ganduɗa faati koye duɗal ngal yimɓeɓe so kaldi tan inchallah ko ɗon alhaali o réglate ɗum woni ko kamɓe goni almuɓe ko kamɓe goni jangguɓe ɓe ganduɗa ko wurɓe alluji mumen e darsuji hesɓe hen noon guila e almuɓe ceerno Abdourahmane e almuɓe ceerno Demba Koumbel fof kayen fof goni ɗon kamɓe fof ndendi ɗum nde wonno ko ɗum hunde wotere tan ko ceerno Demba Koumbel gonnoɗo guila hanki o tan kañum woodi ha hande ɗum tagui noon ko daa'iraji ɗi fof sa rendeniɗi kamɓe fof koɓe al ahbab machallah no ceerno Bocar wi nane ni eko haala hen eko hesɗi ko jogori waɗede hen e jolle jogorɗe joɗade ɗe jiidani eko kewanno ko ɗum fof hikka nattinama e programme uji ɗi inchallah fof ma heñne e ñalawma o ko wonatno hen eko wonatano hen ko fof ngolɗo lawol ma ɓeyde hen inchallah yimɓe fof kadi joddo jindira banggue jiiduɓe e ceernoɓe to banggue ƴiƴam kamɓe fof inchallah ɓe keewi ko yortade ɓe mbaala soɓe gari yimɓeɓe kala arɓe tawaɓe ɗon e jamma he yimɓe heddiɓe so gari subaka min mbaɗa jonde nde ceerno Modou Bachir winde nde ganduɗa ko hesɗitinde e tittidinde gilli e siftorde ceerno o e gurdam mum e haalde hen inchallah ɗum ɗon tan ko tem goɗɗo jiidani e affaire conférence jiidani e hay hunde inchallah wasa won jangguɓe ngala e nder leydi ndi beele so tawi yonti eɓe gummo caggalle de ɓe gara walla ala ɗum ko goo ɗiɗi beele ko watte hen ko almuɓe wonɓe ɗo ɓe wonɓe nder caggaleyɗi ɓe on piyat ko keeso jogui ɗon e holno juɓɓinirton ɗum eyyi to banggue baɗal wonɓe ɗo e nder leydi ndi e wonɓe caggal leydi fof poti hen fof koko udditi goto fof kala ko namna sa wiyama an ko naggam o mbaɗata jomum ene nelda ɗum so wiyaka noonne goto fof kala ko hattani ene waɗa eyyi ko ni woni no yaari wa amma gargol heewani ko neɗɗo Sénégal e Mauritanie ko ɓeeɗo ɓuuri jogade alhaali o tan arde e kala e saaha allahumma noon gonɗo caggal leydi ma taw ɗum tawma ɗo anne gara janta e yimɓe hono ɗum kono mi teskaki walla mi heewani yiide neɗɗo ummima France walla ummima Belge walla ummima Amérique tan ko mawludo o addi ɗum e sukaɓe wonɓe toon ɓe min mi yiyani ene wawi noon taw no woodi kono jokkodiral kam no woodi jokkodiral ngal ne woodi inchallah kamɓe fof aɓe mbaɗa eko waɗate ko a jarama ceerno Souleymane e ceerno Bocar wonko haali joni to banggue looli jamma o oɗon keewi wiide waktu naggam ko yewtere ñalawma naggam ko ha sabba naggam o ɗo yimɓe pofto ɗo yimɓe kirto yimɓe mbaɗa mawlud holno ɗum jogori lelorade ala kulli haal to banggue juɓɓudi ndin ɗon ko yimɓe fof ne gandi ñalawma o ko ñande jeeɗiɗi nde samedi o ceerno Bachir joopima ɗum joni ko adi fof won jonde jogade nde heewano jooɗede kono hikka jonde nde yantinama e programme o kamɓe ɗiɗi fof no ɓe kaldiri joni ni jonde nde ne yiiɗa ko famɗi ko 10 heures 9 heures demi 10 heures taw almuɓeɓe kam gari puɗɗo yewtere nde ceerno Bachir haali hen joni walla taw Souleymani e jonde nde rendinta ko almuɓe duɗal ngal e dendagal ɓesgu ceerno ngo ganduɗa ko ƴiƴam ceerno yaltuɓe mum keeci walla enɗam mum e sibi sifa amma ɓen ma mbadde almuɓe jonde jooɗo jewtida guittodira kumpa wooda ko kaltidi ko faate gurdam galle o so tawi ɗum yawti rewata hen hankkadi ko silkiji ne mbaɗe d' abord silkiji ɗi so mbaɗama kadi gasi hankkadi rewata hen ko 13 heures 13 heures 14 heures juuli tusubar wattade so juulama tusubar wattama rewata hen ko foftade pause so yimɓe poftima hankkadi ha juuli takkusan natana yewtere kalɗen nande hono conférencier Cheikh Abdoul Qadir Kane mo ceerno Modou Bachir haalanno joni haala mum haali gandal mum haali pinal mum haali fof mo ganduɗa tottaka tembo haalata ala so ari en andi zaman oɗo yarata en andi holko foti haalde hen so on haali gasni cérémonie officiel o ko hen waɗate hen rewata
monsieur le maire Adama Diallo mo Thierno Bachir haali joni o so ari walla so tawi neli ko adjoint mum o maire Moussa Boubou e dendagal conseil ji so ɓe ngari yimɓe ma jaɓɓoɓe ɓe joƴƴine ɓe dokke palsuji mabɓe ɗo ɓe jooɗi tawi aɓe jogui maɓe dokke konngol ɓe kaala invité ji kaalaɗi ɗo haala men ɗi ko wayno monsieur le ministre ari ma dañ konngol mbaɗo no Cheikh Oumar Anne monsieur Mamoudou Deme mo ganduɗa kadi kañumne ko ancien maire kadi ko neɗɗo moƴƴo ko almudo kadi e nder duɗal he kadi ko musidɗo amen ha no feewi on kadi ko garowo so ari inchallahu taala ene jogui konngol koko haalata honorable député Amadou Bachir haali joni hono Demba Ba maire mo Madina Diathiɓe ko neɗɗo mo ganduɗa junngo mum toujours yaltani Gamou o yaltani mawludu ndu ko yaltani Thierno ko ɓi Thierno ko sehil mum guila e gurdam Thierno Demba Koumbel Abdourahmane ko musidɗo mum ko Thierno mum ko miñum ha hande ala foof ko darata ko e mawludu ndu saaha mo heedi on kadi so ari koko rokkete konngol e ko wona ɓen e ko wona ɓen neɗɗo fof tedduɗo joom gueɗal joom teddungal joom lefol garɗo toon yetti toon so Allahu lamɗo jaaɓi koko dañata konngol mum Thierno haali joni musidɗo men honorable député kañumne hono Harouna Gala Dialalo ene ɗamina toon inchallahu taala kamɓe fof Thierno ko enɗam mabɓe ko taniɓe soɓe gari hen maɓe jogui hen konnguɗi aɓe jogui hen ko poti wadde hen Thierno Bachir haali joni dayira doɗel minen amin ciftina dayiraji gonɗi ha gueɗe santhie onon fof son mbawi kaɓɓon bagasuji moon sukaɓe wonɓe toon ɓe Thiamaliou maire gonɗo ɗo no monsieur le maire Mamadou Amadou Sow e adjoint makko o maire Thiamaliou min kaldi ko ɓoyani aɓe kaala kamɓe fof koɓe hebli pour arde mawlude ndu ɗum noon bisimilla moon hay goto to heddo ɗum tawni ko jinnoon ɓeydude hen Abou Diop ade wattude Thierno Mamadou Bachir koye Amadou Dikal paami Thierno Amadou Dikal koye muɗum paami nde tawno goo ko dendaɗo yewtere nde ko musidɗo e galle he ko bawɗo haalde ko ganduɗo hono Thierno Demba Koumbel min kaali hen ñande nde kalmi wonde ñalawma jogo hedde o haali senaɓe woɓɓe waɓe no makko ni waɓɓe koyte ko hono révolution nde muusi nde e nokkuji gaynaka Thierno Amadou Dikal bisimilla ma yerimaya Allah jarama a yonino tan temedere labbungal ndimango saka noon joddade musidɗo tedduɗo hono Thierno Bachirou Sall mo ganduɗa o wonko ligganto leñol ngol eɗen mbiya kala ɗo leñol ngol wonɗo feɗɗeki ngol Allah ne waɗi segene mon yetto ɗon gam ŋañanade yimɓeɗe feɗɗat ɗo ɗum ɗon ko yettude Allah no fewi hawridde nde ɗo jonde ene wawno wasde won kono so Allah so rokkiri andi wofirtataka en calmini Thierno en calmini monsieur Ndiaye en calmini technicien ɗi min Thierno ko jignaɗam kadi mi andima mbeɗa woni korko tokos 1973 kanko Thierno Demba Koumbel kanko Thierno Samba Koumbel kanko Malade Koumbé par ce que min babayam joguino Malade Koumbé en 73 Samba ko gaynaka wonno eggi hoɗi wuro ami o abbi Thierno Samba o tawi ɗum ɗon ɗum woni korko tokos kala ko hombo nela ko min wiyata yo nodde neɗɗo deƴƴo fittandu neɗɗo kalmuɗo neɗɗo kadi juulowo wiya babou an koɗo men o wala julde tan est ce que aɗa famide nden komi korko est ce que mi dañi duuɓi jeenayyi nden walla mi dañi ɗum donc mbeɗamba andi ko jignaɗa mi rokkuma yeru tan Moussa Aminata en Samba Sokhna en Thierno Demba Deya woni Amadou Modi Madina ɓokki to barkewi ɓen fof ko yahoɓe hitande fof Thierno Demba forsat kam yomi aram yaha donc Thierno Demba ko jignaɗa te kadi wonkoɓe liggue leñol amen biyetgol ngol fulɓe aynaɓe en kaali ɗum he cankiraji en mbi on kanko Thierno Demba Thierno Koyli Guetto Arɗo Lobbudu Penaka ɓeɗo kala ɗo garɗa tawɗa pullo gaynaka ko famɗi ko duuɓi sa tawi ɗum hombo jooɗe less lekki sa namnima ɗum bagara birbinna salatma wadde firti koɓe fewnatnoɓe yimɓe ɓe par ce que mi nani e hocce konngol Alaji Mamadou Penda Kayaw o wi neɗɗo fewnat ɗum ha fewna goppa ɗum yaha hay sa rokkani ɗum jawdi ma faggan hoore kono neɗɗo so fewani sa rokki ɗum temedere milliard koko bonata jonggo mum
ɗum noon ceerno Mouhamadou Bachir yo Allah timmin ñalawma yo Allah yettin ñalawma yen kadi ko cohluɗon kon yo Allah rokku men ɗum min ceerno ko jignaɗa par ce que babiyam resno ko banum debbo ɗum siko tawi yalteraji tan hoɓe gandi ɗum mbayru gandu ɗum noon ko mbeɗa famɗi par ce que 73 o ari wuro amen ko suudu banum debbo woni siko sohli kala ko sohli ko nelete ko wawi sattal en fof ko min o noddat assalamu aleykum a jarama ceerno amadou dikal haala ka waɗi fayida no fewi dañi wune alaji Mamadou Bachir a heeɗima ko haala ko ka yuman yangue Allah waɗ ɗum gardiɗo dental ha yimɓe ndendi ko yuman yangue ko wiyete ko so tawi ƴamoɓe jeehi debbo jofi kondi wisama gay kirsama tufama yawama simmama durtama ƴakkama gantama kala garɗo namto ko jombaju funere no fadɗa jombaju dambo mi fadɗa jombaju kono gal fof namto ko jombaju ko jombaju saabi ko a heeɗima bandiraɓe ma ɓe ganduɗa kala neɗɗo en taw oɗon gondi oɗon jaada ceerno Souleymane ceerno Boubacar en yo Allah ɓoyni ɗum ko gondigal gonga Allah jamaddi kal nani ɗum ari hen Piindi TV ari notima hen hol konngol ngol ɓeyta e ko haala ko assalamu aleykum gongol ko ardi foof Amadou kala Allah jarama a ɓeydi min kadi no fewi hankadi caggal hande a jeytama e sernaɓe amen mbaɗi ko ni mbaɗa ni mbaɗa e galle he ko ceerno amen machallahu a jarama ko kalɗoɗa ko ɗo gonɗi sanne machallah a jarama no fewi so ɗum ɓenni nane a rippi no fewi e affaire dairaji ɗi Abou Diop paama dairaji ɗi wona dairaji ɗi ceerno wi yo sosane ceerno meeɗa wiide yo sosane daira hay son ngare makko on mbi ceerno amin jinno sosde daira o jaɓata eyyi e gurdam ceerno Demba Koumbel dairaji ɗi foof e hewde hande e gurdam makko so woodi ko daira goto walla ɗiɗi eyyi gollere tan kam yoni daira gollere tan yoni daira ɗum noon paamira ɗum noon e gurdam ceerno o jangguinirtuno tan ko saabu Allah o jangguinirtuno ko saabu Allah sahani boom yogay waaɓe no amen tan wawɓe jibde ene kewi arde makko mbiya ceerno kaare de dawata alarba kaare dawata o wiya ala min jangguinirtumi ko saabu Allah mi jangguinirani neɗɗo yo dawanam mi jangguinirani neɗɗo yo remanam mi jangguinirani neɗɗo yo aynanam jangguinirtumi ko saabu Allah wadde omo renti ko nelaɗo wiyata so neɗɗo waɗanima moƴƴere woni anduɓe ne mbiya ene ndentorno neɗɗo waɗanma moƴƴere mbiya ɗum a jarama sabu ɓe kulata ko moƴƴere nde ɓe mbaɗi nde woto yerodirde a jarama o wonta ñalawma dal nga ala baraji anda safa ɗum noon so ceerno jangguini ene jorti baraji mawɗi so wimo o dawane ko dawante ko yerodirta ko jangguinta ko wadde lakara ala ko jogui toon omo rentorno yamirde yo dawane holɗum hen pour nde dawi ɗi woto yerodirde e jangguilgol ngol walla moƴƴere nde waɗande neɗɗo yo rento wadde moƴƴere yiilo hen ko ina haɗa ɗum baraji ñalawma janggo ɗum kam koye jikkuji ceerno koye sifaji makko mi jubbanma hen seeɗa ko heddi ko machallahu eɗen calmina hono président Ablaye Dawoud calminamo no fewi eɗen jettamo o meeɗa wasde kanko ne teddinirede oɗo jamma hitande arde foof amin teddiniramo oɗo jamma ko noon ne kadi hikka kadi amin teddiniramo oɗo jamma min gandinamo jamma o ko jamma makko to banggue enɗam to banggue almudagal to banggue jiiɗigal to banggue foof noon ne kanko ne teddugal makko nen hen so ɗum ɓenni machallah onon fof ɗon invité a gollere wassalamu aleykum wa rahmatullah non ko konngol gotol tan uddani yewtere nde onon tata foof almuɗo no famde sembe gaɗon gollere ko ɗon goni baydaji falgaji ɗon goni moddaji Allah wurni on ha on guuri on goni sanɗaji on jawti Allah waɗi on gollima woodi ko dañon on jejjitani gollere hande so otoji mon daguima e dolokkaji mon oɗon naata gollere holno jiiratonno gollere yiranno on e holno gollere jaɓɓorto on wallahi Abou Diop ayno min natirtuno gollere hanke hecci hankini gila min goni falgaji baydaji ha ñalawma hande o haysuno ko avion ngaji min jogui ko ngol nargol tan min natirta gollere noon tan min natirta gollere ko zamanu o change ko foof changeata kam
no min gonirno gollere ni min mbawa addande ɓe ko hesɗi sabu kam min ñammintuno min jarnanno min jogino fof amen wadde so tawi min tawi ɗon ceerno Demba Koumbel ko wawi gandal o wawi gandal ko fof min dañani ñammino amen jarno amen min ɓennat voilà ɗon noon on a wawa hollude ɗum ko ina heewa guite mum min kam ɗum woni jaabolam hol tuyogo jogui ɗon e golle saaha nde cifto toon saahaji mawɗi ɗi ganduɗa on dañi ɗum e golle nde gonɗon sanɗaji eyi ala jarama Allah jaɓujo ko ceerno Mamadou Bachir haali hen ko a wawa ɗum diwde gollere hanki o tan kanko woni ha hande eyyi ɗo ɓe jiyatno min hanki ɗo ko ɗon ɓe ƴewata min ha hande ko hesɗi hen ko tan kadi hitande fof hesɗat ko lawol fof ɓe jiiɗi tan ko yiide min ɓe jiiɗi tan ko yiide min oɗo saaha so yonti ko mbarmon garde fof ko hulde haade ko wayno ɗanngal saaha ceerno Mamadou Bachir haade ko wayno ɗanngal tardinde ɗum walla ko nandi hen ceerno Abdoul Kadir en ɓe ko ɗannotoɓe kono fof Allah ha joni haade ma yettade min kaali ko famɗi ko fodde yimɓe joyo jeegomo jaatigueɓe 100% jogui ko jammaji jamma mo Mahmoud Dem joguino gila nden gila amin goni toon jamma mawlidu fof ko baɗɗo min invité ombo continuer ɗum ha ɗo jaareteɗen ɗo kala jamma tawata ko o addi jawdi ndi ganduɗa tawata ka wawa hisade ɗo tolninta ɗum hume galle sayankoɓe o wiya seeɗen ɓe so gari ɗum ɗo ko hirani makko so ari e so arani ɓe ɗum waɗa e juuɗe mumen ɓe gila kikiɗe walla gila subaka nen nodda mbarmon garde mbar ko janggo tan de gara tan hoto paadi ha aljumade ngare ndeke nde wonnoɓe gandi ko minen e mabɓe puɗɗodi eyyi minen e mabɓe puɗɗodi ɗiɗo alhaaliji minen e mabɓe kadi ndendi goto e amen so ari tan aɓe gandi machallah ɓe jii goɗɗo hay soko goto ɓe jii tan aɓe jenana ɓe jii heddiɓe ɓe ɗum noon soɓe jii fof kadi ala ko wattate hen eyyi machallah gollere ko min goni gollere min janggi toon min jeeyama toon min jottodiri e mabɓe ha ɓe batti min e koye mabɓe ɓe tolninino min ɗo ɓe tolninano hay almudo goto e on saaha ɓe mbi ɓe dañi fartange saaha mabɓe almuɓɓe e jeydaɓe e wuuro he goni neɗɗo goto immade nden kadi fewde joni hankkadi koko wonti neɗɗo goto tan arɓe fof koye ɗum jokkoto hunde fof min keeɓi toon min ndesi toon min mbaɗi machallah gollere ko way tan kono yaade wuuro ma jama alwali walla gueɗe canci walla doɗel on jarama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe enen kala nandi ceerno Souleymane woni banggue men ñaamo Allah jama digal ba sawden ɗo banggue nano Allah jimal Basir Sall rewe e makko e ceerno Bocar Ndiaye Abouba jogui hono caméra o en jetti Amadou Moussa Anne min dutto on teddugal e jarnade on aadiyankagal moɗon heewi ko neɗɗo nokki jaygue e nokku ha gayni huuɓo e galleji goɗɗi sali rutta toon heewi ko neɗɗo janggi e wuro ha gayni watta wirtadengo acca ha jamma walla buuma o wasa yetta ɗon ruttude teddugal heewi ko ceerno jangguini almuɓe mbarkini o natti yiideɓe onon kon aadiyankoɓe onon ko fimde jogui ɗon onon ko teddugal jogui ɗon sinno kala ceerno jangguinnoɗo dañi almuɓe waɓe no monni wayata haame yo Allah junno balɗe ɗe moƴƴina battande ɗe Allah ɓooyna on e ngoɗo miijo e ngal ɗo nanude tal Allah ɓooyna jokkudal hakkude mon e gollere naaɓe fodde mum e teddugal muɗum so tawi won konngol mawɗo day o jogui kanko uddata yewtere nde balima waɗi montage so ɗum ɓenni sernaɓe wuuro ngo fof ina teddinora oɗo jamma sernaɓe wuuro ngo fof somi hulani mi wiya wuuro ngo fof ko sernaɓe ko noonne kadi ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi Diathie e gardogol ceerno Idriss Khalifa galle o ina teddinora oɗo jamma ko noonne kadi dendagal sernaɓe diwan o ceerno Jamli Wan en ceerno Mamoudou Ba en to Pete ɓeɗo fof ina teddinora machallahu oɗo jamma noɓe ceerno Mamoudou Seydi kam ko mi anda ɗo heedi kono han ɗo wawi wonde fof amin cohli garangal makko ɗo wawi wonde fof amin cohli garangal makko machallahu heddiɓe kam haala mum haalaka so ɗum ɓenni kadi machallahu en jejjitta gollere naaɓe machallahu ina gowi neldude délégation mawɗo tawa délégation ummorto ko Dakar ga ngara kawra e mawludu he gadda kadi nelal wuuro ngo gaddora hen kadi machallahu balle mawɗe tekkuɗe
ɗum ɗon noon machallahu nder moƴƴere amin ciftinaɓe mawlundu amin teddiniraɓe mawlundu yonti machallah jarama noon jarama caméra ko Abouba Amadou Moussa directeur programme ɗo e golle ɗe ko ɗo ka tan ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi